bana wigo mo albishir o wina nulaado Allah sallallahu alaihi wasallam o harmini korgel maako mariatul ibdiyago ni hakika Allah foftini en be o kam ni o hibri Aisha go danda ko wadi har suudu maako kadi kambe man do be lattake no be soobiraabe ni be don ballotira bo do horano kambe man be don narri jogotiri do horano rewbe annabiji luttube ni wajila kongol godgol bo wi da dum kordo mako o harmini kam do hore mako do yargo jumri banni wari ha hadiseji chahidi ha Buhari de hadise on pillangol har Aisha annabi sallallahu alaihi wasallam wodoni di kuje belde kuje marde dakam ni wodoni yidi bana jumri wala taketo juli asrifu otaruto do rewbe mako fu bana o jabbititto be hawaya o nanga walande har goto o baddo har kala goto mabbe fu o nasta do mudum to se nyande man o nasti do Hafsatu bi Umar ibn al-Khattab on go faddi mo der suudu mudum dede jottakam faddande juudde buran dede ko faddi har luttube o wurto lawaki to kanko go o yama wakati bulwaadu dum faqilali sai kanko go wi a har mako ahadat ilaiha imra'atun min qawmiha uqatu asal kanko Hafsatu go wi debbo go mo yibgo e yimbe mako neldimo faandu jumri o sugli annabi kadi o wurtinani dum jumri go o yarni dum hermari de yarande to si Aisha gonde o widum ka Aisha wallahi min bo wadan fewjere kadi hakkunde modon be annabi joma Aisha wi ka sauda debbum annabi jo goddo fahin Aisha go wi toni annabi joman wari do mada an sauda wara onasta doma to wari onasti do mada bi amo o badi to do badi take haram mada ha o jabbite man bi amo ya nulado Allah to akalta mangafir dume matan mi kacce nga har mada bana miyam do mangafir man do o wi dum tari amma do mari dakam amma kacce nga mudum man do kacce nga man gaini ga kan wete mangafir man o wi mi don mata bana an nyami mangafir to ledde ma be do itta tari man do har ledde amma dum beldum dum don nyame wode bo dum bi'a dum qurfud bo ni fa innahu sayaqulu laka la to awimo a nyami mangafir do annabi jowete la mi nyamay mangafir ni ngam annabi jowida kuje kaccude to mangafir bodi kacce nga marata to faquli lahu wa ma hazari to wima o nyamay do bi'a mo den kam e kacce nga nanan mi do dum kacce nga ngay ngam annabi sallallahu alaihi wasallam wadon wanyi kanko goddo mata kacce nga ngayni nga haban ha mako to awimo non do o wi'ete Hafsatu yarmin min jumri hasudu mum de jami e mum hokki am jumri ni to o wi ma non man do bi am on den kam nyaaki ni di be jumti jumri man ha mudum man do nyaaki man do kanji man do di nyaami urfud mala bon mangafir go den kam ha ledde man nyaaki man jahi duri kanjum man wadi batte ma ledde man lutti ha jumri man kadi ni kanjum min nani kacce nga manga firman harma fa iza dahala ya fa asaqul zalik Aisha go wi kadi bo min boto wari ha am mi wi'an mo banni man ni min boto wari mi wi'an mo banni man to wari harma bi am an min boto wari mi wi'an mo banni man ni an be safiya boto wari har modon bi on banni wakati annabi jo nasti do sauda wi moka o wi dum la dum jumri Hafsatu hokkimo
koy mo anden kam jumri man do nyaaki mari man do duri ledde ma bafir man do e de onasti do debbo mako safiya on bowi mo bannon man no de onasti do aisha kad bo aisha bowi mo banni man falamma kana al-yawmul akhar wakati nyalde wonde fahin yali jangoman kad bo onasti do hafsa go hafsa to go wi mo ayida mi hokke jumri ndokkuno mami kenya gona oy mo mahjeda la hajata li bihi wala la yam haje be jumri man sey o wi inna saudata taqul sauda don wi a subhanallahi laqad harramnahu min subhanallahi laqad harramnahu min hakika min karmin jumri do har annabi jo takam dum kam min to nyake mo sauda wi banni annabi jo wi be la hajata li bi de o wi min kam yida jumri man jo takam di kam mi harmini dum mi yamata dum sauda go wi subhanallah laqad harramnahu minhu hakika min karmini jumri man di har annabi jo sai aisha go mo uskuti jeda tawluka wobbe bombi dum jumri man o harmini na dum kordo mako mariyatul ibtiya man banni hadise wan joldi ha buhari kam kadi to dum didor jumman fu na wala kita gaddu ka harmugo ma jumnon har sharia kam kadi to dum de kordo mako man ma de de ko dabiti ta harmin go bana o harmini mo gama o yerdina rewbe mako man do wala e to dum jumri man din o harmini man gam ha o yerdina rewbe mako go sharia kam na harminai dum do mako kanjum Allah wiri mo ya ayyuhan nabiyyan annabiyyo lima tuharrimu gam dum karminta ma ahallallahu laka dum ko Allah daknan ma tabtangi adon dabbita marbat aswajika yirduyeji teri dirabe ma to wallahu ghafurur rahim awi dum haram kam amma Allah ya fake mahrmaju ghafara laka dhaza tarim karmin ki karmin da man ki Allah ya fake ma emaju ni to dum kordo ma da man ma fuditi mobo dago be mako to dum jumri man din bo bo fuditi nyam ko jumri ma qad faraballahu lakum takhillata aymanikum hakika jawmira wa farlidini shar'a lakum wa sar'ani on tahillata daktin ki aymanikum kunaye jemodo daktin go de man bil kafarati be kafarli al maskurati innade fi suratil maidati ya suratul maida ni allayafi annabi sallallahu alayhi wa sallam to harmin go man do wardino be hunayere kadi annabi jo huni wallahi mi harmini mo to jotta kam allah itti harmin go man kam amma batte hunayere kan na luttan do annabi jo kadi de o ewna keno inde allah to kayre man sai o hefande kadi to wodo bi annabi jo kefdonde kanjum ha do o wi kad faraballahu lakum hakika alla sar'ani on tahillata aymanikum daktin ki kunayeje modo ni ay daktin gode be kafa be keferle latide de alla indinum fi suratil maidati ha suratul maida ni harto man tahlil man do anna jawmirawo tab o sappi hardon hardi to hunayere man habbake do goddo dan o hefrata imba o rimdinan maccudo e mallabo sumo nyalde tati mallabo nyamna miskiide sappo ni o wino kefer der mana suratul maida do huwa gotel der maji man dum do Allah wadani on wurtorde har hunayere dum kan dum ko moy der ummatore mako to hunayere nangi dum fu to gotel der dido tati man o huwa dum o wurto der hunayere man kadi ni den o wi woni der kunayeje man do wa min al ayman tahrimul ama woni der kunayeje man harmin go kordo mudum bo wi go wallahi kordo am bo harmi do am kanjum man bo dum don der kunayeje man annabi jo allawi ya fakemo ar harmin go kam amma wallahi je o wi do na hunayere man don habbi do mako ayre kam se o hefande dum hunayere to kanjum wi ayman kunayeje do harmin go kordo bo dum don der kunayeje man e kadi Allah wi mi yafake mo wa hal kaffara sallallahu alaihi wasallam e annabi jo man o kefdo hunayere man na
nda wi yafake mo do puddi tiddo hefi huna yere manna malla o heyni tori beji Allah wi mi yafake mo man non man tahi qala muqatil modi bo bete do muqatil o wi annabi jo kefdo ko hefri wi ataga ragabatan fi tahrimi mariya o dimdin do dande macculo har harmin go kordo mako mariya mo wi no harmini man do de Allah wi yafake mo takaw daktina huna yere man do o rimdini macculo وقال الحسن حسن البصري بوي لم يكفر كان كو النبي او هفاي لانه صلى الله عليه وسلم مغفور الله انم كان كو النبي صلى الله عليه وسلم وجافا دو هرمودو الله دان نانغيرتامو بكفر قال هنا يري من دوي والله غفور رحيم الله جاف كنو قد غفر لك هذا التاريم حقيقه وحيا فك مهر كرمين كي منكي o wi on nan o hefay Allah nangirtaamo be huna yere man wallahu maulaakum Allah o kanu woni kien nidiraawo mon nasirukum ballo o wal alim kanko woni andudo al hakim gonijo wa yuzkur iz asarra an nabi ila babi aswajihi hadisan wa yuzkur innu iz asarra an nabi de an nabi sallallahu alayhi wa sallam o sirrino إلى بعض أزواجه فاغو إيه يوغا تيري إيرا بماكو يا حفصاتو كانكو يوغا من موي وسري وحكي سري ماكو مانو يمي كانو ويت حفصامان وسر كندوم حديثا نجيوتا ماكو وتحريم ماريا كانو ويت حرمين بكورتو ماكو ماريا تلقبي ياغو ديو متي حفصاتو من ودي هرسو دمودو da annabi jo wimo mi harmini mariyatul ibdi yaman do am amma annabi jo la qala laha la tufsihi annabi jo wimo dum sirri bi ma mi tata a janjanam sirri am do kam ni mi wima mi harmini mo man do dum hakkunde am be ma ta janju dum rewbe duttube nana falamma nabba'at bihi wakati hafsa go o hibri khabar man aisha debbo annabi jo zannan minha alla kharaja fi zalik annabi jo wimo dum sirri ta janju sirri man den o wari o wika nawli ko dida bo wete aisha ko re annabi jo man o wi dum ka amma o don hikka de on man bo dum debbo annabi jo kam na gacce ngala har wi go dum ka kanju wadi o wi dum da sirri annabi jo sirri yam de o wi dum wa asharahu allah alayhi alla dellati annabi sallallahu alayhi wa sallam du maju alal munabbi bihi do kibradum e mudum mando de o wari kanko annabi jo nasti do hafsa go arrafa ba'bahu o andini hafsa man yoga ko wi hafsa aisha man nda ko bida aisha sirri bino mami go amma wa araba an bab o doyli har yoga kam o timminaay de wolde man de fuuno on man wiri ka aisha ha dum seyni be dum fottani be be ceori be majum do dum ka annabi jo wi ay be amma annabi jo wi mo sirri bi no mami tambolwa do a wi dum aisha ni ta de ko latti do seyni be be fottani be go kam dum ka annabi doyli wi ay takarruman min hu gam tedduki gikkuki ibgu e mudum faramma nabbaha bihi وقدن دو هبري مهر معجم قالت وويم من أنبأك هذا ده النبي جو هبري مو ويم دا سري أمكو أويل حفصة قوي من أنبأك هذا مو هبري ما بلوادم مو ويم من ويك آئسة من قال النبي جو ويم نبأني الأليم الخبير نبأني هبرك يم إماك الأليم جومرا واندو بانغودي الخبير اندو تشودي لي ني اي الله كانو وني الله تو كومبيمي اون ماندو اون ديدو ماندو اون نانيكا كافوتاني اون كاسيني اون الله تعالى جيبيني كدي آيا دو مابي ووي عائشة بحفصة من ان تتوبا توني اون توبي حفصة عائشة من توني اون توبي harni hunde mettinde annabijo onon dum seeni on do na dum gacce har modon to dum man to on tuubi har majum on garti
إلى الله فاغو إيه الله حرني سيوراغو بما جمعن دوم دوم هون دي لاتين دي بوفو الهرمون فقط سنغت قلوبكما نغم كمتي النبي جدو ونن كم برد مودون حقيقة ميلا نكنو مالت إلى تحريم ماريا برد مون كم ميلا ني هر هر من جمعكو ماريا من دوم ني سركما ذلك بلوا دوم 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 سيني اون ما كراهة النبي صلى الله عليه وسلم له أو تادبو بأن النبي صلى الله عليه وسلم كم تن ونهر ماجو وذلك زنب تو سيورا قمون أنون بماجو لو لو زنوبا كان جمانها أنها موت أنون كم وجواب السرد مازوف الذي تؤن توبي تقبل جبانير ني o itti tubbala man kan wete no jawabu sardi man wa udliga qulubu ala galbayni wellita ma ma'ana jam'u amma do berde didi dum berde hafsatu be aisha man na kambe cei allahi ay wakat sangat galba kuma wa yakat sangat qulubu kuma o jam'i berde mabbe man be dido non ni wa lam yu'abbir bi وفسر آهر مولو دو تسنية من لاستسغال الجمع بين تسنيتين انغام تدو حوتو حكو تسنية جديد فيما هو كالكلمة الواحدة هر كلمة واللتين والبندوم كلمة والغوتنون ود تسنية جديد بورنا دو مولو من دو انت توبا فكر سنغت قلوبكما من بأهردون من سنغت قلباكما من دو غام دو تدو kan ju wadi o jam iberde man o wi wa inta zahara toni on ballotiri yin gamita isant fil asli fi zafi qiraatin bidunha ay inta awana to on ballotiri alayhi do mako onon rewbe annabi judo toni on ballotiri do annabi sallallahu alaihi wasallama fima yakrahu karfa annabi ju wanyata dum do fa inna allahu wa maula kadi alla kanu wete kien nidirawo annabi sallallahu alayhi wa sallam ni fa inna la huwa huwa do bamiru fasli bamiru cendulo ni hakunde ismu inna man be habaru mudu ay nasiruhu kanko man o ballowo wa jibril e jibrilu bo don der wal hen nidirabe annabi jo man wallobe dum wa salihul mu'minin e wodbe mu'mini en fu don der wallitobe annabi sallallahu alayhi wa sallam do modon onon toni on wi on ballotiri o dido man ha torron annabi sallallahu alayhi wa sallam had ko wani do to be kam fu du wallitobe annabi jo Allah ta'ala don der maula hen dira o mako jibril salihul mu'minin bar abubakar wa umar abubakar be umar radiyallahu anhuma Allah yardobe ni do man o ma'ruf ala mahalli ismi annaka wa fitado do nokure ismu annaman fa inna allaha huwa maula to wa jibril wa salihul mu'minin do atfitado do allahumma fa yakununa nasirihi be do man fu latito be wallitobe annabi jo man wal malaikatu ba'da zalika zahir enon malaika en fu bawo don ben bo latito wallitobe annabi jo man ba'da nasrillah باو بلوكي الله هرماكو والمسكورين اي بلوكي إنا ببي ملائكة إن بصالح المؤمنين من رو الله بنتر زهير بلتو ني اي بيدو فو زهراء أعوان له بولتو بالنبي صلى الله عليه وسلم في نسره يهر بلوكي دو عليكما دو مورن ونون ديدو أسا ربو إن دلغ كنا بديمة جوميكو إن دلغ كنا تو سيري اون اي دلغ النبي أسوا جهو badima to annabi yu seri rewbe mudum man do ni an yubaddilahu nu alla wattitanamo aswajan teri dirabe wotbe khairan min kunna latibe buran be harmodo ni to lati khabaru asamat ni jumla man kado jodi jodi jawabu sarbi walam yaqa tabdil amma kadi wattitid goman allawi to o seri on alla wattitanan mo hokka mo rewbe wotbe to hokku go rewbe wotbe man do wadayi ngam dume
li adami wu isar ngam sarbi woni je o wi seyto o seri on mando den o fuddata hokkugo mo rewbe wodbe do to o serai man kadi de o serai kam na wala no o watti tirana mo kadi hokkam rewbe wodbe amma o wi be toni o seri on kam Allah ta'ala watti nanan mo rewbe wodbe latti be buran be on muslimatin latti be julbe mugirratin bil islam tabitin bil islam mu'minatin mu'minin muhdisatin la be ganitatin yankinibe mana mudi adwanibe Allah ta'ibatin tubube abidatin rewobe Allah sa'ihatin sumotobe sa'imatin sumotobe aw muhajiratin mallabo ferbe ummibe makkan kartidi be mako ha madina man bana onon ummidon makkan kartidi don be mako man do sayyibatin wa afkar watti tan ba bo rewbe wodbe sayyiba en mawbe e wodbe bo bigri en hokkan mo rewbe marbe sifaji dido to seri on ni to de watti tanay mo hokkay mo rewbe man do gam o seraybe man kadi kanjum lutti be tuubi kambe man be luttidi be tegal annabiijo ma ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahliikum Allah ta'ala o wi ya ayyuhal ladzina amanu ya be kanum en nuddinbe qu ndene anfusakum ko e modon wa ahliikum e himbe modon bil hamli be eftugo himbe modon man do ala da'atillahi do dowanaaki Allah dolon be be dowano Allah gambe den to naran yite wa buduange kubbirde mu annasu yimbe latibe heferbe wal hijaratu e kaaje bana labbi mabbe do pat gonande yite man nyande dargal to ko dum andinta yite man latinga hubbirange be yimbe be kaaje man do ko dum andinta yite man giedo gi saata nguli gedon hubbira kange gam be ko wi'a do na dum yite bana yite duniya hubbirange be yombe be ledde ko nandi e mudum ni alaiha malaikatun gilazun sidad alaiha don do yite man malaikatun malaika en renobe ge dimgal mabbe be sappo en jenayo bana ko tammi wargo ha sural mudassir alla don wi'a harton man alaiha tis'ata asar don do yite man sappo en jenayo malaika en man be gilazun satube ni min galizil qalb harba wi go sa'ata berndejo sidad sembitbe bo fil barsi har nangde to nangi bo be tetataake kambe man be mo be nangi fu tetataako be la ya'suna allaha ma amarahu e be ngeddata allah bo har ko umri be bade fu dum bo be lutata dum ni bo ma amarahu man do badalun min al jalala dum badal har allah man do ni be ngeddata allah har ko allah on umri be e mudum ay la ya'suna amra allah ko sawi dum be ngeddata umrore allah wa yaf'aluna ma yu'maru kambe man be do e be kuwa bo dum ko be umra fu ni taakid o lorti wa yaf'aluna ma yu'maru do kambe na dum sembidit go la ya'suna allaha ma amarahum man ni kadi aya ka do ka jippake ngam hulnugo mu'mini en anil irtidad kambe bawo be nasti silama do tabe lorto be pukkito e aya man ka walil munafiqin e ka jippi do nafiki en bo lattibe almu'minina bi alsinati nuddinbe be demde mudum amma ga en nuddinbe be demde mudum ga en berde mudum ngam nafiki en bodo chakki kefera ko ha der berde amma to be ngari har yimbe be biya dum be mu'mini en be demde mabbe kam to aya man kaka jippi ngam hulnugo be kadi mu'mini en wonbe der islam ma aya man don haltana be tabe pukkitobe ngurtobe acca silama e mu'mini e heferbe bana nafiki en wi'anbe be demde mum kanum mu'minin amma be do chakki kefera ko ben man bo ay man jippi gam haltan go be har ko be ngodi do mudum man ya ayyuhal ladzina kafaru la ta'tazirul yaw nyande dargal allah ta'ala o wi'an harbe latti be heferbe wabe ya ayyuhal ladzina kafaru ya be kanum en hufribe la ta'tazirul yawma tangel dite hande do be don bi'e dum wakkati be ngari ta be nastine der yite ni li annahu la yanfa'u ngam waddugo geldol ha kita timmi wajibina ma do mabbe nastine go yite geldol gol be gaddi fu yake man kanna gol nafata be kadi
ni kanjum Allah ta'ala to be gari nastine gonder yiita nyande dargal habe geldi to Allah wi'a be he onon he ferbe tangeldi te hande kam hande ganado nyelde yeldita ko ni innama tujzauna ma kuntum ta'malun hande do innama yeetago ma tujzauna on don barje ma kuntum dum ko latti don ta'maluna on don kuwa ay jazaahu barjari kude modon man barja don hande man do ni wala ko sanjititte hardon wala geldol ko warata sanja hardon man ya ayyuhallazina amanu tubu ila allahi tawbatan nasuha den o wi ya ayyuhallazina amanu ya be kannum en nuddinbe tubu tube ngarton ila allahi faago e allah tawbatan tubu nasuhan labgo nasuhan o jange bi fathi noni wabbami ha nasuhan be nasuhan ay tubu labgo to on tubi kabon anniya bi allah yuada ila zam zunuba je baddon man do lort on lortata ko harmaga ni wala yuradul audu minhu muyatake bo lortago har zunuba man kanka man bada ka man kaka ni asa rabbukum ay yukaffira ankum sayyi'atikum asa badima rabbukum jawmirawo mon an yukaffira ankum no hefan accina on sayyi'atikum kalludi mon wayudkhilakum wanada on jannatin aljannaji tajri min tahtihal anhar di chofi ndogata lesmudu yawma la yukhzillahu an-nabiyya har nyalo marande alla wustata an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam bi idhalin nar be nadu ko mon der yite wallazina amanu e ben nuddinbe ma hu hautade be mako ben bo wustata dum nyande man nuruhum yas'a bayna aydihim annora mabbe e yaha bayna aydihim hakkude geese mabbe ay amamihim annora mabbe don ardi yaha yeso mabbe wayakunu bi aymanihim e annora man lattu togal buttuli mabbe nyami bo yaquluna be don bi'a kambe man mustanafun do kam do wolde hesditinaade nande atfitaade her wolde arande kam alla on bi anibe dum kambe man to be umminama der kabrije mabbe do annora mabbe don yaha yeso mabbe be buttuli mabbe nyami to be ngi moddere de alla wadani be tokkago annora jeyngol annora ban har mabbe do kambe bo be fudditi kadi be bi rabbana admim lana nuran ya jawmirawo amin timminan min annora kaado ne ilal jannati hakka yottina min ni ha der aljanna wal munafiquna yudfa nuruhum amma nafiki en to be ngurtinama der kabrije be ngurto dotto be jeyngol kam de deko be biata be demde mabbe kambe man be mumini en go be ngurto der kabrije da jeyngol amma jeyngol man to be ngurta gedi gol nyifi sey be nasti der nyibe kadi de deko wonno der berde mabbe go wara jaano jotta kam har mabbe ni mumini en go wang firlana ya fahr amin rabbana ya jawmirahu amin innaka ala kulli shay'in qadir innaka an qadirun abawdo ala kulli shay'in do kala hunde fu ya ayyuhan nabi allah ta'ala aw ya an annabiyo jahidil kuffara hon heferbe heferbe konadum bi sayfi be kafahi wal munafiqin e hon nafiki en bo wanginan be silama chuuda kefera kudo ben bo konabe billisani wal hujjati bo be demgal be wolugo be hokkugo be hujjaji ni wa qulz alaihim e nyaat bo do mabbe bil intihari wal makt be nyaflaago be be felgo be wa ma'awahum jahannam kambe be moborde mabbe nyande dargal yite jahannamaye wa bi'sa halli al masir wartirde hiya woni kangi ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما الله تعالى اوي ضرب الله مثلا الله تعالى اوفي بالدول ني للذين كفروا حرب التي بكفريب اوي بندا امرأة نوح دبو النبي نوح wamra'ata luudin e debbo annabi luudu be do kanata be lattake no tahta abdaini les maccube amin dido min ibadina be ibgo e jeyabe amin
صالحين وود بديدو أما فهانتهما بكا إنوري ورب ما بقول في الدين هر نس تقول هر دينا جدي ورب ما نغني درموم بكا إنوري دو إذ كفرت دكم بروب من الكفري وكانت امرأة نوح دب النبي نوح لتك واسمها دب إنما كن واهلا تقول لقومه كنكو دب أن ويأتا يمب ما كو هيفر بي إنه مجنون نوه أو جنات ني ومرأة لودين دب لودو بو واسمها إنده ملو وي واعلا كنكو بو تدل لقومه ولن هندو يمب النبي لودو من على أبيا فيه دو خطب مودو تنغري النبي نوه ويرني خطب مودو كنكو دب أن ففتتا hotbe don ha sare mabbe gam yimbe wuro handube wadan be luduman go ngara kippo hotbe man ni iza nazalu bihi layla to hotbe man jippake har annabi luduman be jemmama o sappinani yimbe wuro o holla dum hotbe don har mabbe do bi iga dinar be kubuki yite wada jeyngol der sare mabbe to yimbe wuro ngi jeyngol man ni be andi hotbe don ha sare luduman hande to sebe ngara be kippo hotbe mudum go gambe kuwa be mudum kugal kallugal gal wana haran e to nyaloma hotbe man ngari jippori bo bittade hin dum bo be churgol wada churgol non der sare man tamto ha yimbe wuro gi churgol mosake ha der sare annabi ludu man to be kepta do ka hotbe ngari don ha sare annabi ludu go ni dum der kainaje mabbe de be ngadata worbe mabbe man Allah ta'ala wi won go mabbe ha der worbe mabbe latti be wodbe annabo en do falam yugniya kanjum man dum falam yugniya kambe worbe mabbe man do be jeyni tay rewbe mabbe ay nuhun walud nuhu be ludu man do be jeyni tay an huma har rewbe mabbe man minallahi har yangada Allah shay'an hunde go ni ngam be don ni har worbe wodbe annabo en Allah nulabe Allah do de be latti be heferbe be dowtanaaki worbe mabbe manni to kanjum wala ko dum nafiyar mabbe ko dumeju nyande dargal wajila dhulan nar ma addahilin wi e har mabbe udkhula naste annara yite ma addahilina hautade be ben nastan be der yite man min kufari qaumin nuhin wa qaumin lut hawtade be heferbe hufraninobe worbe mabbe go bana hufribe har jama'are an ummatore annabi nuhu man be hufrinobe ummatore annabi nuhu man yake ben man nastinte be rewbe mabbe go pat nastinte der yite ma gongo mabbe der herni tegal annabo en Allah do dum jeynititta e mabbe ko dume ni Allah wadri misal harbe latti be heferbe kam wongo mabbe kambe man be do ha der les worbe lati be worbe man toni be dowtanaaki worbe man har dina man do kambe man kam dum jeyniti taabe den allawi wa baraballahu masalan lil ladina amanu rahta fil awl allafi bandol gongol fahin har ben lati be mu'mini en bo o wi lil ladina amanu fi bandol har ben lati be mu'mini en dum bo wadani en bandol be imraata fil awl debbo fil awna debbo fir'auna o amanat bi Musa kanko man o nuddini annabi Musa wa ismuha Asiya inde mako Asiyatu fa azzabaha fir'aun fir'auna yangitimo bi an auta daya dayha fir'auna man o tiggi juure mako didide wariji layha e kosde mako o tellimo har yitere nange nyaloma o sankiti juude mako tiggi godo o tiggi godo o tiggi kosde mako man bodo telli walini mo dernange walga ala sadriha wa rahan o ho i hayre namrude mawde waddi o yowi do wibbere debbo man wastaqbala biha shams o huusitini yeso mudum do nange ni fakana iza tafarraga anha debbo golatake to ni sankitake man wukila biha ben wakilla be har mudum bana be fir'auna man wi daro ayna mo ha yitere nange man do ben man to be cankitake ni sai zallalat hal malaikatu malaika en gara gadana mo do di kanko debbo go har o wali man do
be koynana mo yangada je tigge go juude mako be kosde mako go warta o nanata dum yi nangi ngi en beltini mo dum go be jimtini mo dum go bo on harata dum malaiken galna mo dowdi ngam sabida imana ko mako gori ko kam kefero amma kanko o mumini jo nuddindo annabi musa har o yangiti teman iz qala nde o wi rabbi ibn li indaka baytan fil janna وي ربي يا جوما ابن لي مهنم ان دك هامادا بيتا سود في الجنه در الجنه وتري الله وقتي او دون در يانغدا مان نو وي الله ام نيبانم سود باديندو هر حين يمادا ني كدي ان ديا او وي مان دو مكانتو دابيتين غو نوكو رلاتيندي baddi nande mo har yerda Allah mo dabbiti o wi ay ibni li baytan fil jannati non o wi ay dum mahanam suudu der al janna o wi dum mahanam suudu ha maada baddi ndu har maada der al janna ma kar don fakushi falaha sey hunchanamo fara adhu wa yisudu du Allah nyibani mo go daga o don yangite der bone man der nange man non Allah mabbitani mo aljanna go seki asamanji o laari suudu mako ndu o tori Allah nyibana mo man fasahula alayha taazim de o yi suudu man ni yangada go hoyti do mako acci maatu go dum sam ni o wi Allah baawdo no najjini min fir'auna wa amalihi Allah am hisna mahar fir'auna e kuude muudo ay taazibihi jangitirki mum yangiti tammiki hisna mahermaki wa najjini min alqawmi adh-dhaalimin e hisnam bo har yimbe latibe toñobe ahli dinihi yimbe dina mako do faqaballahu ruhaha o don der yangada man Allah tamdi yonki mako Allah hoci yonki mako qala ibn kaysan bi kaysan wi kanko o maynaka ibn kaysan kawi rufiat ila aljannati hayatan kanko asiya man do o bangta ma har o walino o yangititte man do o geto man do o nastina der aljanna ma fayata kul wa tasraf kanko ma don nyama o don yara o non de wore der be latibe wodbe wonbe der hefer ban debbo fir'auna wala take o mu'minijo nuddindo annabi musa amma o don les gorko mako latido kefero dundaro bana fir'auna amma dum turraimo won goma ko les gori ko latido kefero man den allah wi fayin har misal dida bo har mu'mini en wa maryam ibnata imran enda maryam o bo atfitit dum do imratu fir'auna do debbo fir'auna go o wi e maryam latido ibnata imran bi imran allati on ahsanat farjaha den do farji mudu o reni farji mako allawi be o do renti man fu fanafakhna fihi min ruhina de min muyi muyo amin o danyan bingel bila baba man do be renta go mako man fu min jottini baawde amin ha mako fana fakhana min puufi fihi der mako min ruhina ibbu e ruhu amin min umri jibril ya fuufa der mako haisu nafaha fi jaybi dir'iha jibril man nokku wari o fuufi har daande ngapaleewol maryam man fuufande non o fuufi her daande ngapaleewol man bi khalqillahi ta'ala fi'luhul wasila ila farjiha be tagugo allah ta'ala banyido kugal modum jangal yottoy hander farji maryam man ni allah umri jibril man ya ankam fufo ya hadande ngapalewon mako non ni henduje pufda man o yahan yotto yo hander farji mako e dum lattoto bo dum bingel ni fa hamalat bi isa de hendu man don wendu nasto e der farji maryam sey o redi annabi isa be fufande man den wasaddaqat bi kalimati rabbiha kanko maryam o gongdini kalimaji jawmi ko ay sara'ihu sari'aji mum wa kutubiha e defte mudum latide jippinaade wa kanat min alqanitin walattake kanko man o min alqanitin der be latibe rewobe allah ay min alqawmil mudiin ar yimbe latibe dowanibe allah انا ما عندي شيء انا ما عندي شيء الحمد لله
On jokkuno do gonnode na Allah.